ha lesdi Cameroun barikiwa biyetenga CNC suklaninga aynugo jaridaji nder lesdi ndi waɗi joɗorde muɗum jotatabre e sappo e jeegoabre ñande nogas e nayi e nogas e jowi lewru sappo e goruɗo ha ɗo man ɓe gaɗi guite dow ɗereji ko ɓe tokkanno bakin nogas e nayi e nden bo jaridaji goɗɗi haɗama nde woore e goɗɗi bo haɗama nder wakkatiji seɗɗa nder jaridaji bindeteɗi ɗo tawe bana Aurore e non bo Dépêche ɗi jaridaji haɗama huugo nder lesdi Cameroun. Jaridaji ɗi radioji e télévision ji bo bana CRTV e non bo Vision 4 e goɗɗi bo laati huwoɓe ton on haɗama nder wakkatiji seɗɗa ko bo siriyaji muɗum sababu man laati ɗum hollugo ko bo andingo kuje ɗe gonɗinaka e ɗi hanai hollego. Dawla lesdi Cameroun waɗi anniya tefugo dow bone ko ɗum waɗi turtoɓe to berniwol Boya e berniwol Bamenda nder wakkatire nde turtol. Ha ɗo man soja en waɗi kuje kaɗaɗe nder lawya lesdi Cameroun tu dow nangaɓe man. Ha wakkatire nde wakilijo mo suklani kita nder lesdi Cameroun biyeteɗo Laurent Esso wolwi ha yeso député en. E non bo Joseph Betty Asomo wakilijo mo suklani soja en ɓe majum andini kala waɗiɓe hunde bana nde fu tammi hitego. E nden bo ha berniwol Bamenda turtol janginoɓe e setoɓe ɗo tokkiti. ha lesdi Gambi biyeteɗo Adama Barrow suɓama ardiɗo lesdi ndi o hoosi jalorgal dow Yaya Jammeh gonnoɗo ha laamu bakin duuɓi nogas e ɗiɗi. Yaya Jammeh daga limugo cuɓol ngol timmay o ewni Adama Barrow ngam hollugo mo seyo mako to jalorgal hunde bana nde tammakano tu amma jotta lesɗe goɗɗe yiɗi Yaya Jammeh hiite ha saare kita lesɗe duniyaru e kadi bo lesdi Gambi ɗon nder wurtugo ha kawtal saare kita wato CPI hande ɗum anda noy on ragare anniyaka. ha lesdi Ghana barikiwa gonga heɓtama to berniwol Accra bana barikiwa jayawri lesdi America nder lesdi majum. Wala mo faami noy on no barikiwa nga joɗi bakin duuɓi sappo dow soyde laaɓe ndam e bo ɓe ɗon no hokka ɗereji nastugo lesdi America. Kayni ɗum laati ɗereji ɗi hokketeɗi woni ɗereji laɓɗi e non bo barikiwa jayawri lesdi America gonɗinaga bo ɗon no nder berniwol ngol. Huwoɓe ha nokkure nde nangama e non bo ɗereji ɗuɗɗi tawama ha nokkure nde e ɗaɓɓiru bo ɗo tokkitini. Kawte bakin ujunere temeɗe jootati e capanɗe joeɗiɗi e tati gonɗi nder lesɗe Afrika andini wullugo ardiɗo lesdi Faransa ɓoymajo biyeteɗo Nicolas Sarkozy ngam dalila wonnugo jonde lesɗe ɗuɗɗe nder Afrika bana lesdi Libi e mbarugo Mohamed Kadhafi wonnugo lesdi RCA e non bo fondugo wonnugo lesɗe goɗɗe bana lesdi Gabon e non bo lesdi Guinée équatorial. Ha ɗakki mako ɗo tawi wullaɓe woɓɓe bana setoɓe William Bourdon e non bo Robert Bourgi e fahin bo kawte goɗɗe ɗe lesɗe duniyaru bana Sherpa e Transparency International e nder taskara bo wullugo kawtal lesɗe duniyaru biyetenga ONU ngam wallugo wonnugo lesɗe Afrika. Nicolas Sarkozy lor yiɗino laamugo ha lesdi Faransa amma o wurtinama nder daɗo daga cuɓol pamarol.